ko fewande sikka noon foti artirde hakkillam nde sukaaɓe ko mbanmi ɗo hen ko nde ɓurti ɗum noon min mbiɗon tan o segi no feewi o naafi firen arde ɗo noon jogorani fewde ɗum noon aɗa andi mi micco tan mi arta martira hakkillam e min mandi ko mbanmi ɗo hen ko nde ɓurti ko mbanmi ɗo ko ɓurti no feewi mi hersini no hulɓini noon mbaɗen nde mi foti rentade kam mbaɗen nde sukaɓe kam hankkandi il faut que mi change comportement oɗo kan soɗo woni makko jurmi hande ɗum nan ɓitti hakkille mum tan golkis no fawe cuhlel gargue ñametake yaretake ɓuurata non voilà ƴefta kala voilà ɗum ɗo non c'est extraordinaire waɗi fayi so heɓi ɗum ɗo ko hande o jaɓɓoto ɗo kay ko jaɓɓo tigi rigui o jaɓɓoto waɗi fayi vraiment Tofal? hande ko habibi yonta Opera ma hir. Nia? Ala hira. Kay sarge sa hasri musaglam jam? Ala kan. Wakkar ko watte kadi. Afamani. Wakkar ko watte. Afamani. Mi fama halan. Yes, moro dia. Aya golle. Ne kono haytara sohla. Ade so haydara. Télécommande sa. Télé. Sa di yebbe télé. So tawi ko jugla sehila mo nanara. Ha mairie. Mairie. Ala cere. Ciao. Cere yara. Ciao. Yara. Avanti. Ciao. Ciao. Come stai, Mary? Bene, grazie. Sei pronto ad andare? Sì, sto Dai. andando al lavoro. Lascialo. Tanto lui è qua. Sì, adesso tolgo le scarpe. Sì. Adesso stai con me, eh? Mary. Dimmi, aspetta che appoggio lo zaino. Sì, ha bisogno di qualcosa, la cucina è qui. Ho preparato un po' di frutta con un po' di succo. Bravissima, Se bravissima. avete bisogno la camera è qui. Vai, ho capito. Ciao, cara. Ciao, buon lavoro. Buon lavoro anche a te. Ciao, grazie. Ciao. Eccomi, guarda, ho messo un bel vestito senegalese per essere in tema con te. Ci giriamo un po' così chiacchieriamo un po'? Eh? Cosa mi racconti? Com'è andata? Sta migliorando. Sì? Come vanno queste gambe? Fanno un po' male? Più la schiena. Più la schiena? Le gambe così. Vuoi che proviamo a vedere di fare un massaggino alla schiena? Riesci a piegarti in avanti, no? Aia. Oh. Aia. Fa tanto male? Sì. E le gambe un pochino? Proviamo a vedere. Va bene. Sì? Sì. Vediamo, fammi vedere se va bene. Prova? Facciamo piano, eh? No, cambia adesso. Vanno bene? Sì. Le senti le dita? Sì. Sì? Bene. Quando devi andare a fare riabilitazione ora? Farà 2 giorni. Sì? Ti sei organizzato? Ti posso accompagnare io se lavora tua moglie, eh? Adesso dico pulare a Jaram. Sì? Jaram vuol dire grazie. Giara? Giara. Che bello. Giara. Imparerò, Adesso vedrai che continuare a frequentarti. Ma spero non a pulare, non è Jaram. Ka moglie ne feewi mi haala pulaar
komin firtanma ɗum aɗa andi neɗɗo nde gandata hoore ma daña caɗele vuol dire prima di conoscere chi sei tu quando avrai difficoltà lo capisci. È vero. Kadi neɗɗo ko yimɓe. Wuli ha may nde on sinno ko sagam eɗen bonno wade ƴewde ɗo kono kam ha joni tan eɗen mbawi yewtude ɗo henne min kam gaddirnomami ga henne koyo in hattade hannde ko dimanche golle gala mbaɗen profite o kadi jalten seeɗa mi yiɗi ni gaddora sukaɓe ɓe kadi ɓeyden kono jinnomi ko yewten tan kadi ko ñandere ko hewno galle ko kadi sukaɓe mi yi hende guirbiriniɓe ni min nane vraiment welanimi kadi annen kadi mi yi kadi welanima hen kadi hunde nde a mettini hen kono sinno ko sagam kam mbasa mettinde hakkude meɗen tare ko ƴewreten tan koko beelamma mbadden hen beelamma kadi sukaɓe min nanguirɓe min tan kono sukaɓam ni kono min jibini mbasen kadi ƴewde hen koye meɗen eɗen jiyodira hen sukaɓe ɓe min jiɗmi tan ko enen fof nehden ɓe kadi nehgu kadi sukaɓe sa yi mbaɗa waɗen ni hen ko yo few tan kono ko nayi bonde eyyi min nane kadi sa yi mi mettini hen ko ñande hen no mbaɗirɗa ni ren yooɗa en kadi min hooram ñanden mi laawima kono ko seyɗani ren maro seyɗani ne heewi doole kono min hooram mi yiɗano jettudere ɗum ɗo foof ara ha toon maɗo kono mbaɗirɗa ni rana ɗum ko haala pular mbiyata ko ɓiɗɗo koye heeñere même ɗo ɓeewi foof a dillan ɗum no woodi kono min hooram mi yiɗano jabademo ɗin jaabuli kono min nene kadi maɗo ko an tan waɗiri nomi yiɗira no woodi ko mbaɗirmi ko kadi wona ko sa nanguirimi comme no ɓiɓɓe ma ni tan feewa mi mbimami no mbaɗirmi ko mbaɗirmi ko wona kadi ko mbaɗirmi ko anjeɓe walla komi yiɗaɓe walla ko kirim ala mbaɗirmi tan ko yo feew sukaɓe ko ma nehe eyyi ko wona yo woppire kadi no beelami ni min nanguirɓe min tan kono sukaɓe min jibini eyyi kala ko jiiɗa mbaɗa waɗa hen ko yo few tan enen ɗiɗo foof no jiɗirmami ni ko noon jiɗirmi sukaɓe ko noon nanguiranmi sukaɓe kadi eyyi ɗum noon wasa ndenoɗen tan koye meɗen enen fof ndenen kadi tade dewgal ko jiiɗa hunde ko foof ko ma o rendini foof reene eyyi mbasen bonnude hen tan ruttito jono ko jiɗɗa ruttito kay ɗo kay ko ha gottoɗa ha kirtuɗa mami hirtinma ha rima joni bases neɗo paɗa komi jawto hamma to bitik to haskar yaɗo mam mouhammadi joni somi yeehi toon mi ƴeewa ko yeeyi e nder yontere min mbaɗa compte somi gayni so tawi mboɗo artude gam mi arta gam wattom hen somi wawa mami nodde comme ça mi ɓe ɗum a meeɗan wadde ɗum kawkadi ko joni lewru mayi ala sago min mbaɗa compte mi ƴeewa no foti o nanni no foti yaɗi ko sohli e on sa kadi no wawi ni mi rewata ɗum kadi wawi wonde ki yiɗi ha gottoɗa ha paɗa a mbima ruttito a yahande a yahande ruttito oɗon mala mbaɗa mala neɗɗo kadi yo wat ko amni kadi pina subaka tan hay haccirade café wi mbaɗa ya mbaɗa waɗi cuulilam mbimami ko birik to paani a yahande bidik mbaɗa andi ko mbatta a yahande bidik ɗo ko paɗa to cuulel ma toon ñalloyra onon kam nduɗo hen ɗo ari ko sammude jaaɓe walla sammude jaam jibi tan ko haalande go nawdirde kadi nawdirte attira haqqille ma gueɗo cuulel kam ittira haqqille ma tan haalade way nangu fada ka wattir haqqille ma ala sako ka yahay onon ɗum no woodi la min de kam oɗo min de kam hande mbaɗa dañe kawammo ngar hay café o wi ko yarando café on go yaade to cuulel makko café tan o wi ko yarando min kam joni mi anda fof holno mbaɗami hande holmo fof no mbaɗami min hande mbaɗa naƴƴi e oɗo gorko hankkadi gueɗo cuulel tan yo itta haqqille ma tan ha laaɓa tan haɗa sako nene hande a yahat jaam sako nene a yahat o gonta hôpital yimɓe garina ƴeewan yimɓe ha keewi ɗum noon ko dañde yimɓe addi ɗum quando ho fatto l'incidente tanta gente sono venuti in fila per cercavano sì questo ti fa capire che comunque sei una grande persona, avere buoni rapporti con la gente è molto importante. È importante, è vero. Non tagi pulare vima netto con yimbi, soprattutto in un paese che non è il tuo paese, dove ci sono più difficoltà.
È bello quando vedi gente intorno che ti aiuta. gueɗel gonngel ngel an ka tubaako ka boɗeejo min komi ɓaleejo ko Afrique ummi an ko ɗo jeeɗa ko ɗo tan kawruɗen kono sabu koddigal sabu Allah hande aɗa waɗanami ko mbaɗanta kam ko non cikkuno siamo c'est bien que sono nero c'est l'Occidente sono dall'Africa però per i valori che condividiamo questi valori umani oggi sei qua a darmi la mano. Certo, assolutamente questo sì. vuol dire tantissimo. Certo. Magari può essere una persona con chi anche magari ho legame parentale più vicino però non è in grado di darmi quello che mi stai dando. Aɗa wawi jiidude neɗɗo tawa tuttudema ko cafarladde tottatma ko ɗum tagi neɗɗo kala ɗum mbawɗa tawde ɗum teddin ɗum neɗɗo foti tan ko teddinede e in più ho imparato tante cose perché fino a ieri non avevo mai pensato di diventare disabile mi meeɗa miijade aduna mami nattu wawande hooram kono pular wima mo mayani tagdaka finché sei in vita ti può capitare di tutto. Certo. Quindi bisogna sempre riflettere e pensare anche agli altri. È vero. Io capisco cosa vuol dire la disabilità, capisco cosa vuol dire la necessità di aiutarle, di esserle vicini, anche culturalmente di capirle. Assolutamente. Non fammi kam hande o andude neɗɗo so joguima si woni handicapé foti ko teddinede foti ko forsinede foti ko wallede wona jalkitede sabu kala mo lumbaaki fotani jalde jooɗi a jarama no feewi Marie jarama Allah jogui jobdiyoyoɓe a jarama ene teddayam noon ndeysan woppude haajuji ma e hammuji ma joom suudam kadi tampere mum golle kadi arana toppito kam fof no muusi ko Allah jogui jobdiyo bon Allah jogui jobdiyo bon grazie mille per tutto quello che siete facendo per me. non wadditade annena faami kono sa waɗi noon a nangiriɓe no mbirɗa ɗo ni a nangiriɓe koɓe ɓiɓɓe ma ɗum wonta arde ɗon kadi cuhlel yiiɗa tan saaha foof no fure walla ne wiye ittuni walla wandani gonga ɓiɓɓe homa ne he min kam haaɓe neehi mato ñande hen an a ɗum ni a jeyani haqqille ma tan kono kamɓe kam wiiraka ɓe bonnedi no kono mbiɗani ko noon kadi an hoore ma saɗa hebbine mabɓe purali walla aɗa hebbine mabɓe ɗum ɗo ɓe mbawa suusdema comme no ɓe nanguirma comme no bamabɓe ni walla goɗɗum cukalel a hebbinta e mum purali malla sasa foten wiide ɗum yo ittuni walla yo deeƴ donc bon kono yimɓe kam so gondi tan ko sahaji ko noon ko ma memendira kadi ko wiyata ko huno koye ɗemgal ma memendira ɗum noon enen ɗiɗo fof mbattanen hakkillaji en jara ɓira cenkine jooɗi de gari jahmi ƴeewoya ɗum seeɗa otoɗa hen arani debbo kam so yi comti tan wiyata ko ma ƴeewoya annen de kam eyi wadde jehen ƴeewoyen haala ko noon mbiɗa ambaɗa andi ko ɗiɗo ɓurɗa yi cimne jooɗi de ne seeɗi noon mbirno tiiɗi noon ennen ɗo hen wadde ƴeewe no way Tu non mi devi ringraziare, Tierno, io quello che faccio lo faccio veramente col cuore, perché come ti dicevo anche l'altro giorno, io credo nei valori umani, nei valori, tutti i valori del mondo io li porto dentro, ci credo, per cui non dirmi grazie, perché io dovrei dire grazie a te, perché anche tu mi stai insegnando qualcosa nel tuo piccolo, nel tuo piccolo essere grande si impara qualcosa veramente. Dai.
Ascolta, vuoi bere qualcosa? Vuoi un abbraccio? Vuoi? Giara, hai voglia di bere qualcosa? Ti porto? Sì. Ti porto un po' di succo? Ok, Giara. Jambam. Allo Habibi. Jam ñalli. Yalle jam. Mbar jam wonema. Jam tan alhamdulillah. Adi salli hisi. Selli mine jam alhamdulillah. No wondi be wodade. Aw celle be jam. Yo juri Allah. Anan jam jogi ma. Ko mawdum gonnom ni koy fewntade pour arde ton. To pada. To maada kay. Ni wadan maga. Ni hande wona yontanda ton. Ay njafta ko dum jinno mi yewtude mani. Mino mi ko dum jinmi yewtude ma kalden dal ko bawden faamu kirde mine ma. Mi yewtindima dal mi natti famde dal ko jidda ho. Kadi nyanden minen yaha be ma minen yaha galle sehilaba. Den jaltida. Ndawda caggalam. Ari rewi caggalam. Yimɓe wottema he ɓille. Mi haalani haydara mi dejjide jaram mi haalani haydara. Mi yehi ha galle ɗo mi ɗoni yewtidima dal mi andi dal a hoolaki yimɓe. Kadi so yimɓe ne gonda yaro goto hen foti hooli goɗɗo o. Kono sa wi eɗen guurda tawa an a hoolaki walla kiɗɗo hoolakima tan yara hen nokku. A itti kam gila Sénégal a itti kam ɗo hen. Min sinno ko fijirde walla cahan wonno ko toon ɓuuri heewde. Wona arde ha ɗo hen wiide ndiɗo leydi mbiɗa fija ko gonga ɗo hen fijirde ɓuuri heewde. Kono min addimi ɗo comme ko mbinomami ko addimi ɗo ko resede an addimi ɗo. Caggal Allah hande mbimam ko an woni jinnaɗam an woni fofam. Kono so yehi ha caggal mum an a jooɗima a wattiyade ha aɗa rewa caggalam aɗa yurnito. Hankadi ɗon hoolare hankadi natti ɗon. Jinnum da ko ɗum dan jinnum jewtiten mine ma. Eyi mboɗo wawi jabade. Kala ko wona gonga ko gonga tan kadi addi kadi gonga sakkitto. Jinnum tan ko jewtitene ɗum ɗon. Yiiɗa hay dara ko wadde kam men hakkude e mine ma. Ko gonga an addi kam ɗo mi yiiɗa lurotir tan mine ma. Yimɓe nana ɗum ɓe wiyede a waddi ɗo ene joom suudu makko ɓe mbaddi. Jonde waɗi ni watti min ko ɗum gañanmi. Indema bona walla indam bon hade ɗum ɗo certuden e teddungal ƴeewen dal no certuden. Par ce que mi ƴeewi mi ƴewtidal mina ma dal en mbawa wuurdu par ce que min jinmi wuurdude ni an no mbawi jiɗɗa wuurdude ni wona gotum jaafoɗa. Eyyi min jinmi wiide hen Tappade kam. Sa simol tan moƴƴi. Dippuɗen jeeɗen. Sesa de. Beko fuure siftin tan ndeysan. Ayi ɗiɗo kuɗoɗi ndeysan yew ɗum ɗo en aɗa andi ɗum ko woni Wala ni kam yanda ɗum. beɗi daye ndeysan beɗi daye Ko juddu jeerande beɗi day. ko beɗi daye ndeysan wallahi ɗum ɗo siftindam ko Jimol Ibrahima Sarr nde o Fuuta sa yinnama ƴiƴam lalla e reedam Mi nani bamma wallahi ndeysan. gueɗe baɗɗe fayida ɗum ɗo ayi ko wiyete taaridi ɗum no wonnoto men to kono ko heewi hen ko enen bonnani koye men gonga waɗi ñaame wala. ɗo tabɓe da ene ñaame jinmi wiide hen
ko a sikku walla mbele a yanana so tawi an aɗa watta yam hakkille gonmi koye rewde caggal maɗa firti ko mataw an e hoore ma ina gasa tawa hoolaki hoore ma non fat set tan nde kaltande komi keɗiɗo rokkam waw heɗade men foti foof eyyo fulɓe mbi kala ko faya e jamma ina gasa tawe e jamma an ko an fayi jammo ko ni foti wade walla ko ni foti wade min no wawno wade foof mi ittima toon mi addima ɗo so aɗa waɗa hunde aɗa foti mboɗo foti tinde so aɗa waɗa hunde min so mboɗo waɗa hunde an mboɗo foti tintindem kono so ala ko heddi an a wi aɗa yahata sehiliyam ma aɗa yiɗi yadere sehiliyam ma kono a yiiɗami yiye toon saabu komi mawɗo kono ko mawɗo guurɗo min mboɗo wawi wadde braye mboɗo wawi ɓornade pantalon min mi komi mawɗo kono mi ɗaccitaki eyyi so tawi noon an aɗa sikkiro kam hen ha aɗa watta yurnade beele gonmi koye arde wallanmi ɗum firti ko an hoorema a rewani ɗum ni nani ha aɗa miijo jinmi ko wondi ko ƴewata tan ko ñanden kono gartumi nde ala fof ka heddanani ala nde gartumi nde ala fof ka heddanani min kay ala ko puɗɗani mam saka mi heddanma saabu nde mbimi yen jaadu nde mbiɗa ko en jaadata aɗa andi ko ɗumaddede mbinama en mbawa yaadude kono ɗum aɗa fonno ƴewde ponnoɗa ƴewde taade en mbawa aɗa andi en mbawa yaadude ko sehilaɓe mi jaadani mi salaki ɗum kono sehilaɓe kala ɓe mbawɗaɗa dañde ko Allah e nelaɗo mum ko min woni sababu saabu ko min adduma ɗo ɗum ko hunde fonnode yiyede guila hanki ko adi hande ɗum ponnoɗa yiide ɗum ko guila to samme o ñamete to arata ha ɗo to spaghetti o irte ɗo mbiya e min komi jawar sehilaɓam mi yiiɗa jaaden mi yiiɗa jiiduɗen min kay so neɗɗo yiya min yima tan yara koye nder galle ɗon gonga sali waseto jafra ko mbimami ko tan mi ƴewtidima tan e mbawa wurde ƴeewen tan ɗum mbawɗen waddede ceerten mbinama ala ɗum gam min mi ƴewata ɗum mi cukalel tokosel wasat min komi cukalel tokosel mi yahande ha a wurta ɓurnamma ha para garana mbiya mbiɗaɗa joni noon ɗum a yiyano ɗum ko gonɗa cuule to sel ngol ko gonɗa heɗemi tan mi haalanma mi ƴewtini en mbawa wurde ƴeew tan joni no mbawɗen famofirde kalden famofirde